assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe assalamu alaikum mimi mimami kala to wawi wonde mi salminima mi juurima caggal ko jettuɗen Allah julde e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam caggal ko jettuɗen jinnaɓe men woni nene bawa tawno kala ko booba dañi yo yetto Allah yetto jinnaɓe mum hande kadi minen nder émission men dinguirel fulɓe nak hande ko Teccane woni parce que min ummi Sénégal min ari Mauritanie ɗo Teccane woni origine am ko ɗo min gani hande rek miɗen naata nder ɗo ko cosaan woni ɗo sukaɓe Teccane naaɓe ɓe waɗi hande 72 heures mabɓe culture mabɓe min data nder min jeewa sukaɓe debbo ko ɓe borni foof e nder cosaan o naten nder yalten joni minen mon e nder Prestige Thiès ɗo to Mauritanie mi yi o debbo jontade wiyete Kadiatou Sow mi wiya Kadiatou Sow no mbaɗɗa Oui, ça va Mariam, ça va bien. aɗa jontade machallah An ɓuuri yontede machallah. ko adduma ɗo e nder Addi kam ɗo ko village amen et puis c'est mon beau village ko adi fof ko village am préféré. Donc arde kadi pour festival o ko 10e men édition et puis amin belti hen ha ɗon wawi hadde ne waɗi cosaan kadi aussi machallah koye ndungu hawri no ɓuuɓi no weeli yimɓe foof ne gaari et puis c'est beau hein c'est beau vraiment ne weeli ha ma min beltima kadi garangal mon aussi min beltima hen ha ɗon wawi hadde vraiment on jarama kadi aussi on gari kadi vraiment on jobbini ɗum no wayi no fof wayi on est tout contente machallah alhamdulillah oui vraiment on se remercie min mbaɗi on remercie no feewi a jarama Kadiatou Sow machallah wuttema yoodi ande min beltanimama no feewi e min mbiyon kadi vraiment merci on jarama no feewi min beltima no feewi après miɓe ƴeew yaade min ƴeew ok jarama Kadiatou Sow mi weltanima no feewi Fallou naten nder min yiyata sukaɓe ɓe bandiraɓe sehilaɓe jam noon kewinimotako min woni dono jalnali Fall randam koye renndi jamma wonnono jeewo koɗe ɗe nonna ñaara rewɓe Teccane wuro nayi somi welamu mi wiya ko haalede ñaama ko yeɓede ñaama jamma koye janggi gadere fulɓe ala e loɓɓodiral peɗen machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko haale dañama ko yeeɓe dañama pullo e nder fulɓe jam nano windago e ñama tammilagam fulɓe mbi so sagata remani ma ya ko ɓuuri casol mum way nguyo kucinde niŋŋore way nguyo kucinde niŋŋore fulɓe mbi wufngu wufata way nguyo kucinde niŋŋore bofoɗe nder min jirile biwal wil jawil jondu kele u sakki I jamma ñalawma alaka fulɓe mbi ina ngata woɗɗinte gode tuubo mum sahay umarel sawa dondo e malaɗo dondo so fulɓe mbiyama karani wona gonga dono jaɓani ɗum fulɓe mbi ko nagge ñaami ko ɗum ñale muyna wallahi ene woodi mi tawi ɗum pari leydi annasara mboɗa bi cinno aliou boubouraki mamma coyoy yero jobbo fulɓe mbi so afo galle ambama koɗo fadi so koɗo fuyi ɗo gella wi fulɓe mbi lella diwata ɓiyom sora ayo lellayleɓe jamma koyi jammi koɗe ɗe nana ñaara jamma o jammi koɗe ɗe nana ñaara fulɓe nder fulɓe mbi so nene woni sukuña ko ɓiɓɓe yumma kaldat wallahi ene woodi so afa boni jeewa fuyi lembel ha ngama ñaamo taƴi wonte weddima fulɓe mbi dogdu e ngañade teppere yadata wallahi ene woodi fulɓe nder fulɓe jam mam jangi koɗe ɗe nana ñaara fulɓe mbi ko tongu ɗati ma wallahi ene woodi mi tawi ɗum ko gonga ko tongu ɗati fo ma arte juuɗe jomum fulɓe mbi momima metto sa mayi ñamete ɗum woni gonga ɗo jarani ko mbaɗa Allah fulɓe mbi owede leggal e ndiyam wattata ɗum nooro Ali Oumar Fallam wallahi ene woodi
leggal ɓoyata e ndiyama on tan oro wallahi enen woodi soɓe mbilana gulgo jollaɓe mbi ko puso naati jol fu ɓe mbi yigal tuba koɓe mbi ko piroga way nguyo o kuccinde e niŋore ali oumar falam men gari teccan wuronoyi ɗo woni i teccan wuronoyi famata an miɗo yiyema aɗa defa e nder barme ɗum ko lacc no waɗaka ɓe explication ko woni ɗum min mbiyetemi ko ɓeyel sow ko jimmi ɗo ko hirade defani defiranmi ɗo ko barme garantejo defiranmi ɗo ɗi barmeji mawɓe men defiranno hirade so fawi barme ko ko yulde nde ko yulde bakkere ko adi yulde jamdi en ara ko yulde bakkere ɗum defiranno yulde bakkere noon ko lawɓe pewnan ɗum ɓe gitta ɗum koye beeɗu ndiyam ɗum ɓe pewndirat ɗum so ɓenni ɗum joguimi ko laal ngal ko laal mimoyal wiyete waɗat ko lacciri woni hen ko joguimi e junggam ko wiyete ko jappu ko ɗum fusarte lacciri so wodde walla tubaɗo ko ɗum donc ko ɗum wiyeten Sénégal jurɗi ko ɗum Sénégal naaɓe wiyete jorni so taw ɗum ɓe mbiyata jorni non jorni kadi ko banggue mum ɗum ɗon ndiɗo joni ko keccirni woni ɗo sa liiri ɗum noon wonta jorni yoori batta wiide jorni ɗum ɗo ko keccirni defal a jarama weltanima no fewi machallah yima aɗa yoodi aɗa yonta ayde wadderen seeɗa ɗo waɗa kam explique a seeɗa e cosaan o e ko bonnuɗa o eyyi ko moorim ko wiide ko cosaan ɗum o kotani eyyi o ɗeɗo jawide ko jawi tunti ɗum o ko laal jaɓɓorgal sa ɓiɗi kosam ɓirɗam mbaɗa hen ɗum ɗo ko mbeɗu ɗeɗo jambite ko jawi tunti cakka ka wiite ko cakka ñaaƴi dimi merci a jarama a yontama Allah jarama nen fewi weltima debbajo mi salminima salmitimama ko adduma e nder cosaan o e ko bonniɗa o waɗa kam expliqué seeɗa ɓornimi ko wudde o wiyete ko folmar ne wonde cakka ne waɗi ñaaƴi dime reno cakka ñaaƴi dime ne wonde jawe tunte e holi ko ɗum ko namda morol ngol ko cosaan wiyete e paɗe mukke hol tem hande adduɗon hol tem adduɗon e cosaan o hande hol tem min adi pulagu tan merci a jarama salamu mbadda noon mi yidno waɗa kam explication e puccimo bon mo jiiɗi kalmo mo jiiɗi wadde expliqué ko wona ko gonmi ɗo ko hande jamma jetten jogim ɗo ko wiyete gawa ɗo jamma mi yuppino jamma goto hewɓe ngol ñawdorgal kono hande ala mankowo kañum woni ɗo en ngare bisimilla woni mbaɗɗin ɗon ko min beltima min mbi on jarama kadi ha jamma tan hol kaalo mi yidno haalanam seeɗa e to nder cosaan o haalana kam seeɗa e cosaan o cosaan o yono jelle ali fall gorko maaro sare go adde cosaan o bon cosaan o ko minen komin ful kadi komin titiri ko pulaako bon ko ɗum tagui vraiment kala ko min mbaɗ emin jiiɗi nanditen affaire pulaako fula diallo a wiyama aɗa sohlaɗo aɗa jogui prix a jarama wonnoon kadi aleykum madda mi yima aɗa addi ɗo goto Ngeloba mi yidno waɗa kam explication seeɗa e Ngeloba o Ngeloba ɗum ɗo cosaan pour cosaan o kadi dabte aduna en ramte rendu he gaddirum ko kewal kadi komi ñagal il faut mi addab wonko haalte en janggo e jaam ko ɗon noon mbawmi hadde hen Ngeloba mo machallah hokkata kam mo eyo bisimillahi ha kawren ala probléme ha kawren eyo merci a jarama rendu ngo fof mi salmini rendu ngo fof mi daari jaam mabɓe pullo mum toroɗo mum dimum dimaji mum mi salmini wiɓe yo Allah rokku en tawede kadi o saaha mo wuuri allahumma amin yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri ɗum ɗo eɗen mbiya ɗum deele horde nde watte ko kasam kaaɗam watte ko kasam kaaɗam pullo rondo ina sippira yo horde nde nene hol fewnoɓe horde nde horde nde fewnata nde ko hanki eyo
ko subalɓe ɓuri heewde fewnude gonga min jahata koto Yaya Baydi yalla yurme mo yaafe mo harnamo aljanna o fewna ɗum o waɗa heen gite gite ɗe ko rondorde sa rondima ne waɗi gite gonga ɗum ɗo ko tiinde jibinte koye denerol ko woni denerol min ganda ko woni denerol minen sukaɓe joni denerol ko waɗata ko kore walla ñelule iyo so waɗi horde mbaɗa leggel ñesa lamol ngol faye dow horde nde jooɗo iyo aɗa waklitande oto nde bonde iyo nde wona ɗokkere so nde waklitaka iyo nde wona yaarude banggue so nde waklitaka iyo nde jooɗo jonde normal ɗum woni so ɓendi an kadi guli ngala nawe to wawtoɓe ɓurno heew noon cuutingi fof dawɗo ɗo e hanki waɗata ko Yaya Baydi pulɗo fof mo rondaki horde Yaya Baydi sikkata ko rondaki bandiraɓe dokkema kene so tawi oɗon beela eyyo ɗum ɗo eyyo ballem ɗum ɗo ko horde kadi eyyo kono sifa nde way ni tan nde sifa mum ɗum way eyyo nde waɗi ko ketugol ngol wumpete yaltina nebam keccam holko woni ketugol min ganda ɗum ketugol heedata ko dow fedande eyyo sa ari aɗa wuro aɗa huyta eyyi ñorla dow sa ñorli so sumalle joguiɗa so bolon joguiɗa eyyo lowa heen waɗa nebam kasam ɗam wona banggue sa yiɗi semtude nebam ɗam e kasam ɗam eyyo mbaɗa hunde ne wiye siftorde holko woni siftorde siftorde ko ñodinde ɓurde mawnude eskey aɗa ñeɗira nde kasam woodi aɗa ñeɗira nde kasam ɓirɗam aɗa ñeɗira nde kaaɗam ɗum woni siftorde eskey sa serdi nebam ɗam eyyo aɗa serdi nebam ɗam aɗa saɓɓito eyyo saɓɓitade nde ko aɗa serda nebam ɗam e kasam ɗam kasam so waale ndiyam so waale nebam ɓuri hewde ko luuɓat caɓɓirtoɗa nebam ɗam ha laaɓa eskey mbaɗa e waɗinirgo ma waɗinirgo ne kadi sa waɗi hen eyyo ina heewi wonde sa tayni a racciti eyyo ko yaltata hen ko duuce ɗum ko salte eyyo ko heddi ko wona nebam eskey duuce ɗe won ɗon ɗaldi eyyo ɗum rendinte waɗe sabunde nebam ɗum woni duuci eskey hippo eskey bandiraɓe dokkema kene so tawi oɗon beela eskey burgal ngal eyyo burgal no nafa ko heewi gallaɗi nayyi ɗi ko dammuɗe Allah nayyi sa jomdi mamaɗe eyyo eɗe nafa ko heewi ko wayno hollum eɗe nafa eyyo so jomajo dañama eyyo sa joguima burgal eyyo aɗa setti boowal aɗa setti ceeɓendi eyyo nde fulɓe jiyata ya ɓesɓe eyyo gonɗen koye cuuɗi cekki sekkira ko huuɗo ha walla uloji sa dobima ɗum eyyo taw an a dillani ne ɓuuri hewde so burgal ngal yanim mayat ha eskey dokkema keɗɗo bandiraɓe so tawi oɗon beela wayi eskey burgal ngal eyyo so nayi ma dawri lumbude eyyo a junnitta ngal ko dow nanggata ngal eskey sa yiɗi fengde nagge eyyo burgal ngal a nanggat ɗo e goddol ndeysa eskey burgal noon nde nafata nde wona joni burgal ko kelli wonno e ɓortere falla ɗum woni ko ñaaguiɗa hen foof eyyo caccol fof wiyete ko saccude saɗa fewna ko saccude eskey caccol fof sa bippi won ko kalata eyyo caccol fof sa bippi won ko kalata eyyo ko kalata ko ɗum reeni burgal ngal ha
burgal ngal ho fewnoɓe ɗum burgal ngal ala mo fewnata ɗum kono ɓuuri fewnude ɗum heewde ko sukaɓe worɓe aynaɓe kamɓe gaddata looci ɓurɗe aynaɓe fulɓe beele heeɓe garñe wase ñague ñaaƴe fulɓe jahata sonaɓe jeeɗa dokke mo helle so tawi wonan bala bandiraɓe ko ɓen ɓuuri heewde fewnude burgal eyyo burgal kadi so tawi ala hawlu wala guwade ɗo jooɗiɗo eyyo ya ɓesɗo ne gaño e suudu eyyo so yii ɗum wonko bonnanta ɗum eyyo wonko bonnanta ɓesɗo o eyyo wonko bonnanta tiggo o eyyo doboroɗa caggal eyyo so ceeɓe ndiyane makko eyyo ko yinno ko o dañani o dañata ko basal o dañata dañal mi wimon on jarama émission men gasi on ni cosano machallah taccan mom hande fusi mi salmini dendagal tutinke foof saka taccan naɓe e kedala naɓe foof mi salmini dinguiral fulɓe foof mi salmini nenam e baba mi salmini koreji menen foof mi wi on mi weltanima no fewi mi salmini fallo mengo kanko woni caméra mon kanko arde e min depuis sénégal ha Mauritanie naɓe foof ɓe wi on jarama machallah prestige mom ala daw mi wi on jarama ha lawol gongol dinguirel fulɓe do to prestige Thiès ummi sénégal ali Mauritanie do to teccat mi won on jarama machallah la